musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam rewintoɓe kabaruji e nder chaîne men Titonde TV en garti e kabaruji men ɓurɗo jojjude e nder oɗo saaha. Gardiɗi kabaruji men puɗɗortoɗen ko Saint Valentin mo gandanɗa hoorema ko hande woni le 14 février ko ñalawma mo gandanɗa hoorema ko ñalawma teddiniraɗo dendagal gilli e nder cokli windere nde ɗo noon e nder capital Diary Diop mango e dirali kala ɗo turnuɗa jeyata wonde koye jamma he yimɓeɓe ɓe ɓorni rouge noir walla rouge blanc ɗiɗo couleur aji noon ko kanji goni goobu ngo gandanɗa hoorema tigui rigui ha joni ciforteɗi goobu gilli goto kala ene jaggodire on mo gandanɗa hoorema tigui rigui mo yiiɗi ɓene tinde ni toon to gandanɗa hoorema woni plage ɓene tinde ni boîte de nuit kono noon ɓe keddi koye nder galleji ɗi ene noosa ɓe tigui rigui ene cooda cadeauji ene dokkira ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko kañumen goni ɓe jiiɗi kono noon ɓen ɓe gandanɗa hoorema tigui rigui ha joni kañumen mbaɗi gurdameji mumen ha hankkadi ala ko heddi so wona tigui rigui ko ɓenni ko ñagade gueno taɗɗo tawɗo ne yafoto ɗumen perguitte kono kadi ene ciftora tigui rigui ha joni saga ne tolnino e hen nde ene gartira tigui rigui ko ɓenni hakkude mumen e ɓen ɓe gandanɗa hoorema woni ɓe jiɗodiri ɓe nde tawno eɗen gandi gilli naywata ɗum noon ko ɓuuri hewde ko ɓuuri hen tengtude ko ɓen ɓe gandanɗa hoorema wiyeteɓe wonde ko célébrité en yimɓe ɓurɓe andede e nder leydi ndi ko ɓen tigui rigui ha joni jaydiyankoɓe ɓe jahata tawa ɗumen ɗon ɗo nokkuji mumen walla kawre mumen e nder boîte uji walla kawre mumen tigui rigui ha joni e beddaji namdo ɗumen ko ɓen gartata tigui rigui ha joni e nder gurdameje mumen ko ɗum saabide hande kala télévision mo mbaɗa capté walla kala radio tigui rigui ha joni ngo keɗiɗa ene wayno ko gilli haalete toon kono noon ko ɓen ɓe gandanɗa hoorema nde mbiruɗen ni woni yimɓe joguiɓe inde e nder leydi ndi ko ɓen keewi joɗade e nder téléji ɗi ene kalane yimɓe gurdameje mumen kono noon dendagal équipe Titonde TV ene ñagono ɓen ɓe gandanɗa hoorema woni yiɗodirɓe ɓe gueno rokkaɓe tabitinde gilli mabɓe kono kadi ɓen ɓe gandanɗa hoorema wiyeteɓe wonde ko célibataire ji soɓe rewɓe soɓe worɓe yo Allah rokkuɓe ɓen ɓe gandanɗa hoorema ɓe mbawata yidde taw noon ko yidde gongere gonga kadi taw ko yidde tabitode taw noon ko yidde nde gandanɗa hoorema wondude e belemma e dahem taw noon ko yidde nde gandanɗa hoorema joguide avenir Duubi Du ko animateur hip hop gollotoɗo hande e nder oɗo saaha toon to Vibe radio kanko Duubi Du de ne advise yaltini tigui rigui oɗon clip mo gandanɗa hoorema biyeteɗo wonde silence ɗum noon hawri ko ñane hen Mauritanie ne jogui deuil national ko ɗum saabide kanko Duubi Du o yalti o waɗi hen sorti kanko heewi wiide ɗum point de vue ɗum noon point de vue makko kanko Duubi Du o wi wonde ko advise hay hunde ala kono waɗa prouvé hande e musique mum waɗata o ene wayno advise waɗi tournée international gagnima hen kono wiya trophée ji ɗum noon fotani heñanade hay batte par rapport aussi e jaltingol clip mum ɗum noon advise ko ɗaniɗo e nder oɗo saaha kanko Duubi Du ko woni no wi o wi advise ne waɗata ɗum ɗon nde beele staff mum tinani ɗum noon so tawi wonde neɗɗo woni nalanke mawɗo poɗɗo ne advise ni staff o ene foti wawde wadde veillé kala kone ha joni waɗa so wona ɗum so tawi nalanke o waɗi ma waɗa rapproché kono kadi ma staff o waɗe rapproché ɗum noon ko fotine deuil national hande nalanke mawɗo poɗɗo ne makko ni so yaltani tigui rigui o holliri mette makko o fotani yaltidde hen kono wiye clip ɗum noon hay sino so tawi wonde clip oɗon ko hoɗano programmé o fonno ko anilde oɗon programme ha deuil national o yawta ɗum noon kanko Duubi Du haɗani noon ko kañum woni Soufi Camara ɗum noon mayde mum ɗum fonno wonde sunare hay sino so tawi eɓe jaltina ko wayno son walla ɓe mbaɗa sportif ji mabɓe taw noon koye ɗum ɗon ɓe kalata kono wona tan kay yaade tigui rigui eɓe jaaha e dow Mumbai taw noon ɓene gone sunare ɗum noon kamɓe hande won statut moɓe jogui e nder leydi Mauritanie wonko gandanɗa hoorema goɗɗo ene wawi wadde hunde nde falkise kono kamɓe hande koɓe wattaɓe hakkille kadi koɓe exemple en koɓe darodde ko kala koɓe mbaɗa eɓe poti
ƴewde ƴewtindade ko ɓe mbaɗata ko o wi kadi no wiruno wonde staff advice koko ɗani e jaltingol mum kini mum oɗon silence ko nonne kadi o jofori on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni authentique o wi noon haɗani tan authentique ne tawno o yi on mo gandanɗa hoorema kañum woni Mambour ene wayno kili mum yalti o wi noon haysino ko mar jamin tekki en walla yero minen dey en mbanno ko hono ni hen ko hono ni o yaltirte o haala ɗum noon o kanko ko poliɗo ajjato o wonanani ɗo hay goto kono so yi ko ganduɗa ɗum o foti wadde ɗum dénoncé walla foti haalde hen o waɗata hen point de vue makko kanko Doobidou animateur hip hop gonɗo toon to Vibe Radio. caggal no haali kaɗon haala noon kanko Doobidou ene wayno tigui jofanɗe kewɗe o jofama hen fansiji ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko kañumen goni nalankoɓe ɓe gaari ene mbaɗama hen attaqué kono noon e widemo kanko Doobidou message uji ɗi o heeɓi par rapport e côté commentaire uji ɗi ene wayno 90% fof ko commentaire uji positif ko kanko dokki gonga. so ɗum ɓenni to banggue advice keddortoɗen kañum e Fulani Awards ɗum noon advice ne yalti tigui rigui holliri wi wonde kañum tintinaka Fulani Awards waɗaka avisé ɗum noon kañum yaltini hoore mum e nder Fulani Awards taw noon tigui rigui tintodirani e ɓen ɓe gandanɗa hoorema kañumen goni yimɓe wadɓe organisé Fulani Awards ne ɗum noon ɓe ƴeewi ɓe ƴewtinima ɓe tawi wonde ne clip advice o yalti nde ɗum noon kamɓe woni wa Fulani Awards e koye mumen ko advice waɗi ko ene metti ɗumen no feewi ko ɗum saabide noɓe mbaɗirtuno partagé gueɗe advice ni ngolɗo lawol tigui rigui ɓe mbaɗirani noon partagé nde tawno kamɓe noɓe kaldi e yoga e yimɓe mbaɗi ɗum constaté surtout on mo gandanɗa hoorema woni biyeteɗo DJ Du joguiɗo page gonɗo toon to Facebook ene waɗi ma on plus de 90 000 personnes ɗum noon ene heewi wonde partagé œuvre uji makko kanko advice e nalankoɓe woɗɓe ɓe kono noon yimɓeɓe ne ɗacci hen hakkille ngol ɗo waɗani partagé ɗum noon hewɓe mbi wonde beele e DJ Du e hoore mum koko tikkani advice kono noon DJ Du e hoore mum wonko jaabi wi wonde advice kañum ko frère mum hedoro ko wonde frère mum kono noon heeɓi mette tigui rigui hay sinno so tawi wonde advice ne yalta e nder Fulani Awards ene wawno wonde less wasa wonde tigui rigui dow nde tawno influence mo advice jogui o ene wawi bonnande ko heewi kono wiye Fulani Awards ɗum noon advice so tolni ɗo fotani bonnude foti ko fewnude kono noon kanko DJ Du e hoore mum ha joni omo haala holliti wonde wona salademo wadde partagé omo jogorno wadde partagé o fanno ko ha deyi national mo Mauritanie o yawta ne tawno yimɓe mbawa wonde tigui rigui e sunare ɓe dutto gona tigui rigui e beelamma mbiye wonde ko kodde jiidi wowru foof foti ko daggidede ngawle kono noon wona abbere foof yo wonde ene séri ndo ha joni koto kamɓe nalankoɓe ɓe kettotoɗen ɗum noon caggal clip silence advice mo yaltini o yimɓe foof min ji wonde ko clip pattam lamijo kanko Amadou Birane Mangane noro advice o yaltini kono kadi on mo gandanɗa hoorema kañum woni authentique fawti ko balɗe ɗiɗi yaltini kañum ne clip mo gandanɗa hoorema tigui rigui waɗino lancé clip aji tati ɗi addata hen clip goto ko bonɗo clip goɗɗo noon titre mum ko sam clip goɗɗo keddiɗo mo yaltini joni o on titre mum ko emin ñaguima ɗum noon sikki ala clip emin ñaguima o noon on ene wayno tigui rigui ha joni ɗo yalti ɗo ene joofi ko Mauritanie woni e dow majjum hande e nder oɗo saaha kanko on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni Jamin Teki woni mar mo Jamin Teki ɗum noon mar Jamin Teki waɗi live o ko live jurɓiniɗo no feewi mar Jamin Teki haali tigui rigui no andiri on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni suufi ene wayno tigui rigui ha joni suufi ko kamɓe pijji toon to 6e o wi noon kanko mar ndeysan nden noɓe puɗɗoto nde suufi e suudu mum wonno ko matériel complet ene wayno kamɓe groupe Jamin Teki o ko ɗon mbaɗano répété kono kadi eɓe mbaddanno ɗon e woɗɓe répété o wi noon kanko suufi oɗon kanko Allah e makko yidde jeunesse Mauritanie ene wayno tigui rigui ha joni o nanani pular kono mo windanno texte uji omo totta ɗum rapport uji ɗi gandanɗa hoorema taw jimata koye hasaniya o wi noon ala ko ɓuuri ɗum musde e mettude jiiya on mo gandanɗa hoorema dareniɗo sukaɓe dareniɗo tigui rigui ha joni ɓamtare jiɗɗo yo yimɓe foof gon gotum rutti woni activiste mo gandanɗa hoorema tigui rigui yejjid hoore mum ene dari pour yimɓeɓe mbawa hebde hakkeji mumen fine e ñalawma goto tan wiye wonde policier ji mbari ɗum o wi ɗum ko hunde musde ɗum noon live makko o kanko e hoore makko hay sino so tawi guite ɗe ngal ten gonɗi o wayno ko bojji ɓernde
sendutimo toon to bange TikTok on mo gandanɗa hoore makko kañum woni procureur général mo rab rim biɗo wonde kañum kala mo rewani lawol alay saago sawru makko ndu yana e made haalirta ni henna kanko procureur en jii tigui rigui mo waɗanno challenge e clip on mo gandanɗa hoore makko kañum woni advise mo ha joni yaltini o ene wayno clip o ko natɗo mo no fewi kanko wo procureur ɗum noon yimɓeɓe internet e nder commentaire uji ɗi yimɓeɓe joofimomo hen kadi aussi jennimo hen jennoje cattuɗi kanko procureur ɓe mbi wonde procureur biyannoɗo ko procureur ɓe paati ɗum no natti wonde procureur kanko procureur on watti vidéo o wi wonde so tawi kanko o yi ko foti wadde challenge ko neɗɗo omo foti wadde challenge ko yiɗi wadde challenge foof ittata ko wonno ko ɗon woni ɗo woni ne hannirta ne yanna kala mo gandanɗa hoore ma rewani lawol o saƴƴa laɓangal ngal rutto ne hannirta ni yanna ɗum noon haalaluji maɓɓe ɗi dillinanimo ko hande o ɓuuri wonde e position mo wonno o kanko procureur général o wiyete ko Paul Noir o resondir koye gorko tubak o mona e nder TikTok he ɗum noon vidéo ji makko ko vidéo ji battaɗi hakkille no fewi ngam e nder vidéo ji makko ɗi ene wayno kanko Paul Noir o ɓornota ko hen comci timmuɗi kono noon ɗum fof e wade noon kanko o wuuri ko no stress hakkude makko e joom galle makko o noon ƴewama complexe moɓe jogui o kamɓe ɗiɗo eɓe jiɗodiri no fewi no fewi no fewi kanko Paul Noir noon ɗe to balɗe ɓennude o haalino wonde no hawride e gorko o haaɓe mbawi tigui rigui resodirde ene wayno tigui rigui ha joni no haalani jinnaɓe makko wonde wonmo yi omo yiɗodiri ko tubak neɓe caali nde kanko Paul Noir ko kanko ƴetti wudere makko sañade o murni o yehi o wurtoyi to galle oɗon tubak ɗum noon o haalino hay jimol wonde ngol o yimanno no ari e tubak ene tubak o tigui rigui jaɓirtuno e ngol ɗon jimol ngol ni taw noon koye pular kanko noon Paul Noir hodditama wonde tigui rigui resodirdemo e tubak haɗani tigui rigui no naati e nder TikTok nde ko fulfulde nde ko ɗum woni ko jangtoto hen kono noon ene wayno ɗeɗo balɗe yimɓeɓe nana mbaɗamo attaqué gauche droite nde tawno ɓe mbi wonde kanko Paul Noir e nder oɗo saaha ko cowiɗo kono noon hatta ene wayno reedu ndu o waɗi ɗum tan koye boowal omo yalta omo hollere yimɓe suudu ndu gandanɗa hoore ma ɓinguel gonguel e reedu soit o jibinede e koɓe codani ɗum so tawi ɓinguel ngel ari e nder oɗon tuma eywa suudu mum ne wayi ene sifori ɗum ɗon ɓe mbanni ɗum préparé e guila e joni kono noon ɗum fof e wade noon ñanden o yalti kanko Paul Noir o wi wonde ine wayno tigui rigui so tawi ƴewama to banggal diine makko o wonani musulman ɗum noon ene wayno ko wayno procureur en woɓɓe mbaɗimo attaqué caggal no haali ka ɗon haala ka kono noon o watti vidéo goɗɗo o wi wonde o haali kono yimɓeɓe pamani o wi kono noon ene wayno no haalata ɗum de wonno koye mette so wonde mette noon kanko hankanti kala ko ari e makko o haalata kono noon ko haalata ko wona noon woni no fotere makko kanko Paul Noir Tifa Guissé hande nder oɗo saaha ko kanko woni debbo ɓurɗo hewde aboneji e nder TikTok he omo jogui ma won ujunaji 500 e ko fayi abonné e nder TikTok o like aji ɗi noon ko hakke million ngaji woni ko jogui hen kanko Tifa Guissé ɗum noon rewɓe worɓe wonɓe e nder TikTok e nder oɗo saaha taw ko yoɓe mbimi wonɓe hakkude Sénégal e Mauritanie e Mali ko kanko Tifa ɓuuri ɗumen hewde abonné ji ɗum noon eɗen mbawi wiide ko kanko woni influenceuse number 1 kanko de ine wayno hecci hanki o waɗanno fete anniversaire makko caggal no dañi duuɓi nogas e goo kanko Tifa Guissé ɗum noon sikki ala o holliri belamma makko holliri kadi tigui rigui weltare caggal wurde hitande ha dawto mo wuuri manditare ma ara kono wiya anniversaire e nder on tuma nodda sehilaɓe ma notito ko onon kala gonon e fijje gonon e jalde eywa ɗum noon ko hunde nde gandanɗa hoore ma hewɓe jiiɗino ɗum kono noon dañani fartange tigui rigui dañji ɗum noon anniversaire ma ne wawi arde taw noon tigui rigui taw ma koye hôpital walla anniversaire ma ara taw noon taw aɗa wonde e sunare walla goɗɗum kono noon Tifa anniversaire makko ari tawimo e dow jaam tawdimo e sehilaɓe makko e nder on tuma o waɗi ɗum fete ɗum noon kanko Tifa omo hollira tigui rigui belamma makko e oɗon anniversaire mo wanno Moussa Niang
animateur journaliste gonnoɗo toon to Pindi TV ene wayno hande e nder oɗo saaha kanko Moussa Nia o holliti wonde o waɗi kite toon to Pindi TV ɗum noon en ji o fuɗɗima tigui rigui wadde journal mo waɗanno toon to Pindi TV o watti wadde ɗum toon to gandanɗa hoorema woni télé Fouta mo gandanɗa hoorema ko toon Ceerno Bokum e DJ Mangane goni kanko Moussa Nia de e nder oɗo saaha eɗen mbawi tigui rigui jaggude o ummima Pindi TV woni ko toon to gandanɗa hoorema woni télé Fouta kono noon kanko Moussa Nia ha joni o haalani holko saabi tigui rigui o ummi toon to Pindi TV. Hakkunde Modou Mbaye e Pape Cheikh Diallo eɗen gandi noon ɗiɗo duuɓi fof hakkunde mabɓe welani ne tawno ɓe mbaddino garmi ngara kanko Modou Mbaye hawo itti hirgeji tuuma e haalaluji cattuɗi o fawi ɗum e dow keeci on mo gandanɗa hoorema kañum woni Pape Cheikh Diallo caggal noon no dañi interview e nder oɗon tuuma taw noon koye journaliste uji wonɓe ɗo hen e nder Sénégal e site goto kanko Modou Mbaye o holliti de omo yafno hakke on mo gandanɗa hoorema kañum woni Pape Cheikh Diallo ne tawno tigui rigui hirgeji tuuma ɗi o ƴetti o fawi e dow mawɗi e dow mum ɗi o ɓurtini tawno ko ardi fof Pape Cheikh Diallo ko mawni ko te ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema mo hokki respect e banggue meccal moɓe ndendigal ɗum noon kanko on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni ɓi Bekay Mbaye woni Modou Mbaye kañum de joguima grandeur huccidde e on mo gandanɗa hoorema kañum woni animateur mo TFM o yafni ɗum hakke woni Pape Cheikh Diallo. En jahat toon to gandanɗa hoorema woni Keur Massar insécurité totale woni toon ene wayno hande kadi won mo gandanɗa hoorema tigui rigui ha joni warama toon e leegal gongal Keur Massar biyetegal Parcelles Assainies hollitama noon nguɗon war hoore ɗum noon ene wayno kamɓe de ɓe kaɓanno sikki ala e nder ndeɗon haare noon oɗon ƴetti tigui rigui ha joni armée blanche fiimo ko ɗon woni tigui rigui ɗo yadani e fitandu ɗum noon oɗon barɗomo noon kañum lawol fawe mum junggo e nder oɗo saaha ɗum noon kewi ko toon to Keur Massar leegal biyetegal Parcelles Assainies hollitama noon wonde Keur Massar violence woni heewi toon e nder oɗon saaha kono noon wona Keur Massar tan hay nder leeɗe goɗɗe ɗe ɗum noon agression o ene heewi e nder leydi ndi oɗo saaha ɗum noon goto kala ene wayno so tawi yalti galle mum tan hakkille mum tundat hakkille mum wawata deje tan kono naati galle mum. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam ko ɗum woni ko aranno en ɗo hen kabaruji ɗum noon ha gongol konngol wonta gongol e lawol gongol eɗen ñaago bajiri e mbawɗum no wasoro ɗum gongol e tawno haalde hay jofno koye jamanede jeeya tigui on jarama. So tawi ko kuyɗol wonanno Bazar boutique wati ɗum gongre gonga sahaji aɗa joɗo galle ma kuɓɓa télé jiya hen chambre à coucher ji salon ngaji table à manger ji mbiya waw ɗum kam holne kebrami ɗum andude Bazar boutique addinima ɗum aɗa woni Sénégal walla so tawi ko États-Unis d'Amérique gonɗa ɗum noon ko ɓuuri yawde e yaccade woto feere jokkodira e Bazar boutique gonɗo toon to Columbus Ohio keɓa chambre à coucher ji ɗi ngala hay nokku walla salon ngaji ɗi ngala hay nokku ƴewɗi salon ngaji ne mbayi yodde ƴewɗi chambre à coucher ji ne mbayi welde lalade wiide ɗo ko suudam walla ko suudu joom suudam ko fartange ɓolo woni hen ɗum noon so tawi a yalti a hucciti table à manger ji ɗi kala ko fawa hen a jogoto appétit sikki ala Bazar boutique ari ko ittude caɗele e nder rendoji men ari ko wurnude en aljanna firdawsi Bazar boutique ɗum noon mo yiɗi jokkodirde e mabɓe kala numéro ji téléphone ɗi nani wat +1 614 817 80 50 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe gila Bazar boutique ari caɗele ngase ren كل كيس تخمني فوق مبقلة تاري تاري